fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ligseyba gorgol to deremisa to hilbira to ɓoggel ceeri to wullurama to sabbara to zereyka ko on takkusana juula ha to galle ceerno amadou daf to mbuuɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police de politique ɓe teeɓima wendoga hande o biteɗo sidina Ali Mohamed Houna ko neɗɗo ɓattiɗo Mohamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi ko kanko kadi ardi kaɗo London wiyete ka Front démocratique pour le changement to leydi Sénégal ndey Sally Diop gonnoɗo jagorgal e saaha laamu Macky Sall gam anjamoyade kaso kay o joɗɗini caution mo 57 millions tawi ko franc CFA o hoppitama noon e oɗo saaha joni o heeɓi ko wiyete liberté sous condition judiciaire contrôle judiciaire to leydi Mali ko ambulance mo poste de santé mo jeema ko kañum tigui wujjono caggal ɗum noon o yiita sara kerol waɗɗani leydi Mauritanie kedde Afrique ma en jaɓɓo Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to dow laatirde Amérique to leydi Palestine to leydi Pologne ha to leydi Syrie bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni pirem pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi ma adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadinde ɓalawale danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi jiida cirol gorko mo melga wuuro jinneji ne yaraɓe ɓen wonduɓe kista fibrom dagam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje koce keceje musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi waɗan maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene ya joguiyete wittuji mum keesi omo yiite hen lekki ko fate estomac son jokkodiri e nder balɗe tati dendagal ko goppunoɗa dendagal ko kulnoɗa ñamde ko kulnoɗa yarde mbatta ñamde ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo yawrat ɓeɗe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓunno so tawi on jokkodiri joni joni ceera hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji yawrat ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannu mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo o wiyete ko yedde ƴeewa gorko mo melga wuuro jinneji ene andi dendagal kiliɗe mum toon to Madina Gounass e wittoji makko moddi leɗɗe kese pul gorko mo melga wuuro jinneji yewɗo saaha joni ne tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawe to leegal Samia sara usine Platra so tawi aɗa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 46 94 21 96 to leydi France kadi numéro makko WhatsApp wona yaaha mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Dakar ne golla ha no hannirti tawi ɗon miñi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 794 95 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam heeɓi tan tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon seydi makko ɓinede makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e mum numéro mum téléphone mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni konne wiiɗo sanne mbadden danɗo fade makko
jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje jogiiɗo AVC jogii karjaga neɗɗo tuƴiiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yoga e muɗum kala jokkondire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yoga e ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 19 lewru duujal hitande ujunnaje 2025 habaruji moon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon Seydou Mar Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men Seydou men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko leydi Mauritanie puddaɗen police national ɓe Nouakchott ɓe nangui wendoga altine hande o wendoga biyeteɗo Sidina Ali Mohamed Khouna Sidina Ali Mohamed Khouna noon meeɗino wonde jagorgal e saaha laamu Mohamed Wul Abdoul Aziz ko neɗɗo noon ɓattiɗo Mohamed Wul Abdoul Aziz ko biyeteɗo noon Mohamed Wul Djibril goto e mawɓe landa mabɓe tawi ko landa wiyete ko Front démocratique pour le changement kañum ɓayini kabaru o hollirino e nder kabaru hen o windiri e hello makko wonde kay ko police politique arani Sidina Ali Mohamed Khouna wendoga hande o Sidina Mohamed Ali Khouna noon kañum ardi kaɗo landa wiyete ko Front démocratique pour le changement ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen délégation parlementaire Mauritanie tawi e jillu mum toon to leydi Russie ko aleda hanki jamma ɓe ummi Nouakchott ɓe jaɓani ko toon to Moscou lamorgo leydi Russie nayiɓe noon ko noto yaade bismago woni invitation parlementaire leydi Russie ardi délégation noon ko député Ahmed Jiddou Ezine ko kañum Ezine El Imam ko kañuma woni hoorejo groupe d'amitié Mauritano Russe kañum woni hoorejo fedde taw ko fedde ceylagala rendinde Mauritanie e leydi Russie ko kanko ardi nden fende ko député kan wondude député Balla Touré noon ko kamɓe gardi oɗon sete jaaɗo toon tawi ko parlement woni député ji tawteɓe ɗo saaha joni to jillu mum toon to Moscou ɓe maɓe mbaw noon joddade parlementaire
yimɓe mbawa joddade groupe parlementaire uji kewɗi tokko biyeteɗo duna noon to duna noon ene tawe toon to leydi Russie wondude responsable uji kewɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aleta hanki o sappo e jeetati lewru dujal 2025 direction générale hôpital national mo Nouakchott ɓe jeddi ha suuri ladde kay kabaru ɓe jeddi ha suuri ladde kabaru kay cariɗo e nder layla teri rendo wiyade kayya wonde ɓeydama ko fate fereji taw ko fereji consultation médicale d'urgence en cas d'urgence ɓe kolliri noon ɗum sarima no fewi nder réseaux sociaux kono noon ɓe kolliri oɗon kabaru wodani ko fenade woɗere coyya ɓe kolliri fere consultation hay ndiga kay ala ko ɓeydi e muɗum hay ardiɓe hôpital o noon erima kadi e ɓen dilloɓe réseaux sociaux ji e dilloɓe jayandeji kala nde tinnoto mbasat tigui sarde kabaruji taw ko kabaruji ɗi cattude kabaruji ɗi cellani kabaruji ɗi gonɗani ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Aisha Abdallah ko jibinande legal bitengal tujinin e nder Nouakchott o holiri wonde ba makko tawi kadi ko gorko nayejo waɗama agressé tawi kadi ko laaɓi o waɗira agressé saha kadi o ummino juulal gueeƴe to juma biteka jumale khalifa tawteka e dow avenue Mis'ouda o holliri noon o holliri kay babiraɗo yana ko saga 21 heures woni 9 heures jamma ko sagataɓe nayo noon joguitiɓe paddi babiraɗo goto hen noon fi babiraɗo laaɓi tetti téléphone makko e dendagal kaake o joguino e kiifaji makko kala ɓe mbawi yaadude hen babiraɗo noon holliri wawi tigui nawede ɗo du saftoɓe e oɗo saaha joni fuɗɗima semmorde no moƴƴi no fewi ɓe erima noon laamu ngu nde ɓeydat tigui ndenka e kisal e yoga leɗe kay e ɗiɗo agression ngaji batteɗi e kala saaha ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen dadiɓe faggudu woni douane taw ko douane ɓe leydi Mauritanie e golladade douane ɓe leydi Maroc ɓe baddi opération pattam le mijoto kerol hakkude leydi ɗiɗi to ɓe kerol hakkude nokku biteɗo to nokku biteɗo Guergaret to funnague Dakhlet Nouadhibou opération noon ko aset ɓennuɗo ɓe jubbino ɗum ɓe teɓima hen noon camion goto ne rimdi tonnuji tati tawi ko drogue mo hinde cannabis ɓe mbi ɗum sira drogue o noon drogue o noon ɓe tawi kene mofta e nder marchandise uji goɗɗi tawteɗi e nder camion o noon ko matricule mo leydi Maroc camion ko matricule mo leydi Maroc camion noon marchandise o e chauffeur o kala e oɗo saaha joni tawe juuɗe datiɓe ha joni ko sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Amadou Ba ko lundiyanke kanko ardi landa dawrugol mbiyete ka NR woni la nouvelle responsabilité o holliri kay wonde ko o holliri noon wonde kay ko notoytoɗo ko tawtorteɗo kaldigal woni dialogue national ngal hoorejo leydi Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal noddi kay tawi ko dialogue kay dialogue poɗɗo fuɗɗade kay ñande nogas e jeetati lewru dujal ndu gonɗen ndu o holliri noon o miccima hen kadi o tawi tigui omo foti notoyade ngal ɗon kaldigal omo foti notoyade ɗum kay saabu kay ɓe ƴettida peeje wawde ƴellidde leydi ndi e oɗo saaha joni ettude leydi ndi caɗele kewɗe tawte guila to banggue faggudu to banggue dawrugol ha to banggue sécurité kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to falde Fadiga Juwara ko wuro tawatengo e nder commune mo Diourouba e nder falde Fatiga ko tana musɗo waɗi toon aleta hanki sappo e jeetati lewru dujala ko ex militaire woni gonnoɗo militaire kay goto kañum wari toon joom suudu mum biyetenoɗo joom suudu baraɗo o noon wiyete ko Marie Louise Ndour o yaranno ko juuwi capannayyi e tati ko yummum sukaɓe nayo noon ko yummum sukaɓe nayo ko min holi kanko noon yummiraɗo o ko gollotonoɗo tawi kadi koye bindanagal to hôpital biteɗo Dalal Helan o fellumo noon o wadde noon ko fellumo pistole makko tawi kadi ko a bout portant woni arde ha jiima e jomum karta ɗum fiyande kanko ex militaire barɗo hoore o barɗo joom suudu makko wiyete ko Mohamed Diouf ko ancien Ahmed Diouf mbiɗen ko ancien militaire mo yaara duuɓi 49 o wari noon o wari cuddiɗo o ɗon ko yeeso nene mum woni yeeso isiko ko ɗon tigui o felli fitila cuddiɗo makko yeeso jinnaɗo mum debbo teskama noon guiɗa jamma tawaɓe dugdi dukoji cattuko no fewi o fini subaka o dawi haajuji makko o arti noon caggal bottajo tawi kay debbo o e yummum ne jooɗi e less lekki wondude e hoddiɓe ko ɗon tigui o fayi nder suudu o yaltini fitel makko o jiimi e cuddiɗo o harti ɗum fiyande nden felli debbo o noon o ko yimɓe leegal ngal kay
ñuuki e makko kañumen jiɗi ittude fittanu makko mbaɗimo ko wiyete l'ancien ko Allah gendarmerie yawdi noon natitade hen ko ɗum faabimo gendarmerie noon tawi tigi ko faɗɗi tawi tigi ko fuɗɗima faɗɗade yeeso ngo kala ene fusi ƴiƴam on nawama to hôpital koreji debbo caggal ɗum noon mbawi kadi ruttade to galle toon mbawi ƴettude dendagal bagasuji gonno toon e sukaɓe nayo debbo o foof ɓe mbawi yadude hen ha joni habruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen yen ha toon to Touba subaka hande o ko neɗɗo goto wasi hawri e Ladiala to jeere Okkas nde Touba to secteur mo mbiyata secteur Cambrista ene sikka noon ko Kirisa Kardiaga kañum yooɓi fittande makko police noon notitima hen ko ɓuuri yawde e yaccade waɗi constat mum gadano sapeur pompier na mbawi tigui ƴettude ɗon goskiɓe nawi ɗum to morgue enquête udditama hen beele kayni ande tigui tigui holko yooɓi fittande makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Tambacounda keɗoɗen to leegal bitegal Saare Issa walla ko wuuro witego Saare Issa e nder commune mo Tambacounda to ne ko tan Mousso waɗi toon ko suka élève biyetenoɗo Amadou Kanté kañuma wara toon tawi kadi ko laaɓi o yiwa tawi ko laaɓi o yiwa jonde tati e keeci e saaha kay o yiwa laaɓi noon koye saaha kay sehilaɓe makko ɗiɗo waɗɓe e saaha to ɓe joɗinaɓe mbaɗa ataye dukoyal ari hakkude mabɓe sehilaɓe ɗiɗo gone habde sippirde ko ɗon tigui o ummi gam yidde serdude e sehilaɓe kanko to ceerno o kanko woni piyaɗo labɓe tati e keeci o sanga 23 heures nde o rawa to hôpital ɓoyani ko hen o hawri e Ladiala ko adi komo taƴi noon tawi jinnaɗo makko gorko ari jiime makko o wona andinde jinnaɗo yo andu o haɓaka waɗa kanko haɓa noon ala o wonno koye sendude sehilaɓe makko haɓoɓe ko ɗon tigui ɓe piimo laaɓi suka barɗomo kadi kañumne ko suka togos ko guiƴigo yarata koye duuɓi sappo e jeeɗiɗi naggama e oɗo saaha joni nana soka e mbadi garde avis ha joni habruji men demgal Pulara to leydi Sénégal keɗoɗen ha joni ndeyi Sali Dioba ko ancien ministre woni ko mennoɗo wonde jagorgal e taw ko ministre de la femme de la famille de genre et de protection des enfants saaha kay laamu Macky Sall o wonno noon oɗo saaha koy koye contrôle judiciaire caggal kay nde o waɗano auditionné caggal nde o waɗano auditionné tumedemo noon tawi ko détournement woni dirkude haalis kewɗe no fewi kene qime ha capanɗe 5 millions tawi ko franc CFA ɗina haalisaji noon ko enquête kay cour des comptes ko fate fond covid 19 woni haalisaji covid 19 gam anjemo yaade kaso noon o felliti huji kintam makko mbawi tigui limde ɗoreɗɗo capanɗe 5 millions tawi ko franc CFA ɓe joƴƴini tigui to caisse de dépôt et de consignation woni CDC tawi kadi koye mbadi caution makko ɗum saabi noon o yahani kaso o fati galle makko kono tawi koye mbadi sous contrôle judiciaire ha joni habruji men demgal Pulara senɗumnima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen jamma aleta hanki o laana tawi ko laana jallaɗe ɗiɗi laana taw ko laana gadanka kayit na wawka ɓeena tawi ko yahoɓe hijjore malinaɓe mbawi tigui ummade toon to bowallaɗe diwoje ngala Bamako senum koɓe mbawi tigui yaɓande toon to Madinatul Munawwara laana ka noon e ko jolli temedde tato neɗɗo délégation timmuɗo noon wawi tigui arde wawi tigui timmuɗo gari kay 12 ɓe gari 12 ɓe gardugol jagogal kalfinaɗo ko fate diineji e fina tawa e wondude aadaji wondude jagogal kalfinaɗo ko fate transport ko noon kadi tawtorama duuso ngo ambassadeur joɗiɗiɗo leydi Égypte to Mali wondude ambassadeur joɗiɗo Arabie Saoudite to leydi Mali ɓeɗo kala mbawi jeyede délégation arɓe 12 ɓeɗon yahoɓe hijjore ine tawa tawtora kadi duuso ngo kadi ne tawtora duuso ngo noon hono tigui directeur général de la maison des Hages woni noon ɗeɗo ambassadeur uji ɗiɗi noon wawde walla ɗeɗo ambassadeur uji ɗi woni ambassadeur joɗaniɗo Égypte e ambassadeur joɗaniɗo Arabie Saoudite jeeyede kay e ngoɗo duuso ene tengtina cihlagal e jokkodirla moƴƴal gongal hakkude leydi Mali e ɗeɗon leyɗeɗe ɗiɗi ko leydi Mali ha joni keɗoɗen jen ha to Yoroso ko wuuro tawtego e nder région mo Kucala ñande jamma aljuma ene wiyata Asseta Beniɗo prisonnier ji tawi ko prisonnier ji tawteɓe nder kaso wuuro ngo jiiɗino tigui felmade damal e ngabbude e ɓale kay ngabbude e ɓale gam diwde yaltude oɗon kaso kamɓe prisonnier ɗum ɓe cuuɓi kay ko saaha tawi koye saaha gonaɗo tigui taw koye ƴiwonde hewde ndiyam yadude hendu ko ɗon tigui ɓe cuuɓi oɗon saaha gam kay
ya ngabbude bale felmade baafi yaltude odon kaso ko be sagatabe jetata non hadani non to ngo kala e hewde ndiyam e hewde dille hadani be renobe kaso be mbawi tinde dille de be jelte gaybe ngone tirde jettude fetlaaji mabbe pella tay ko pellude do woni ko wiite tirde sommation hulbinde kay be na dogobe sagatabe jetata yaltube kaso non hen goto kanko do ne wiya tem rutina e der niburu jeedido heddibe ben kebi fattange nadde soyde e odo saha joni ne jiilaw cattuka no fewi ha joni ko leydi malike en gen ha to nokko bite do ule sego ule ko bite do ule sebugo konin koɓe faggudu woni douane ɓe ule segu tigi day kolliri tigi wonde gam darnandari kadi darde men lang haɓade kay ko fati fraude ko fati fraude e gueɗe ɗe ndewani lawol ñande aseta sappo e jeeɗiɗi ɓennuɗo lewru mandi woɓɓe lewru men gonen ɗo aseta ɓennuɗo sappo e jeeɗiɗi lewru me ɓe mbawi teɓade tati piccal temedde jeegom capanɗe jeeɗiɗi e joyi kilo tawi ko or woni kanŋe ɓe cuuɓa ɗum noon ɓe teewi ɗum tigi koye nder oto goto ne suuɗa e nder oto goto mo hinde toyta ko birgala koni ko ɓe hinde BMI woni birgala mobile d'intervention ɓe usebugu ɓe ule sebugu kañumen tigi mbawi wadde nde ɗon teɓande ha joni ko leydi Mali kedoɗen ñande jamma aseta ine weta alert sappo e jeetati hanki sappo e jeetati lewru mai taɗo junnaji ɗiɗi e nogas joyi ko sagata gorko goto naati e nder centre de santé de référence mo jeema o wujji toon ambulance hôpital o yaadi hen o yaɓani keerol leydi Mauritanie tawi kadi o fecciti koye nokku biteɗo korera kore ko nder gonɗon wuuro o fecciti ɗon noon jiilaw wawi ummanede tawi ko laamu ngu dedi ɓe kala mbawi timtude ɓe ummini tigui jiilaw ɓooye noon ambulance o yita noon ko 2 kilométre hakkude mum e wuuro witego binewu fissuru e nder commune mo turu gumba ɓe tawi noon ko poneje koyɗe ɗiɗi kala ponoje ɗiɗi e ambulance o ne fusi omo woppi ɗon ambulance o kanko chauffeur o omo dogi o naati nder soyde ɓooyade noon o yiita kanko gujjo tawi kadi ko sagataɓe wuuro witego binewu fissuru kañumen nanguimo ɓe tawi makko kadi coktirɗe ambulance o ɓe tawi makko coktirɗe ambulance o ɓe teeɓimo e oɗo saaha joni omo tawi e juuɗe dadiɓe ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaru men ɓurɗi tewtude e dongal Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon ñande asatare sappo e jeeɗiɗi lewru duuƴal ujunaje ɗe nogas e joyyi yewɓe dendi toon to lamorko leydi hono France Paris ngam hollude kay mette mumen caggal kay de laamu sabborgo fusi ɗin landaji dawru yankoji ɗum noon ene wawi hono Nations Unies wawi hono beyyandi kaɗo taw kadi ko haala wonno ko ñande aljumare ɓonnuɗo ɗo nde toon to Côte d'Ivoire ene wawi dey ma won temedde joggom ɓe ɗum noon ko yahoɓe toon to hajju woni Arabie Saoudite ɓe mbawi kadi ummaɗo ɗon e nder leydi Côte d'Ivoire wonno ko ñande asatare sappo e joyyi lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ene wayno kamɓe foof maɓe gono ujunaji sappo fataɓe toon e leydi ndi toon ya faade kay toon to Médina kañum e Makkatul Mukarram ɗum noon taw koye édition ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon kamɓe noon e hewɓe mabɓe ndinjino kay toon to juma ɓurɗo mawde toon to Abidjan ngam kay wawde kay wadde toon heblanade ɗum to faade toon Arabie Saoudite to Guinée toon to ene wayno laamu sabborgo ndu ene kay e jokki kay ko wawde kay hono tedde ɗini permeji taw ko ɗin oggirde taw ko wonande kono boxite en e ɗum noon ha hande de aɓe jokki kay wawde kay heɓde ɗum ngam kay e ɗin société ji ɗiɗi taw ko guinenaɓe ɗiɓe dakkuno kadi kono permeji mumen wawde kay ittude ɗon oggirde ɗe ene wayno ɗen ɓe kefti ɗumen ene wayno ha oɗo saaha noon ene wayno dey ma won kadi taw ko fodde temedere taw kono
darmi woni koye ƴeewede kay eno keɓtira taw kadi ko toon ko wawde kay heɓtude ɗum e nder taw kadi ko mbaddi gotiri toon to Niger ene waynodi toon ene wayno ko kamɓe gouvernement o wawi kono kankude togdude taw organisation international ko fate ɗin migraji woni OIM wawde kay nawtude fodde ujunnaje nayo taw ko ɓen ɗandiyankoɓe go fof nawte leydi mumen ɗum noon aɓe keɓini ɗumen ɗum noon ko ɗo e nder lewru juillet aroru ndu ɓe mbino ɗum ɗo fof saytode e reɓaɗe ko ngam to wawde kay e diwan Agadez o kote kadi ma waw kadi wawde nawtude ɓen taw noon ko caɗele gonɗe toon ɗe mate jomumen hara mbasa hebde ɗumen ɗum fof ko haqqe innamade aɓe jiiɗi ko ruutu ɗum ɗum ɗo ɓe mbawa ustude yimɓeɓe goto foof ɓe nawta ɗum toon to leydi mumen Gali Abouba ko ɗum ndi togguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo Sandogu ngam weltare Aliyaɓu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anudi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to kay haydi kon takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane ha to galle ceerno Mama Cissé to fonduye ko taari ɗum kala kabruji men jolam jaɓeri koto dowlaji dentuɗe Amérique puɗɗoɗen Donald Trump kañum woni hoorejo dowlaji tedduɗo o windi ɓatake dariɗo faade Papa Léon 14 woni tigui mawɗo diine Issa Yakoɓe windere cuɓaɗo kay yo ardo diine Issa Yakoɓe ko ɓooyani on ɓatake noon ko bismademo kanko Papa Léon 14 bismademo toon to galle lamogo to ko cukko hoorejo noon dowlaji tedduɗe Amérique ko kañum addi ɓatake o weeɗi ɓatake o altine hande 19 e lewru mai o weeɗi ɗum Papa Léon 14 Papa Léon 14 noon siftinde on lasli makko walla nationalité makko ko américain ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Pologne paaɗen leydi Pologne yehino sumgoji mum taw ko sumgoji suɓade hoore leydi deuxiéme tour woni dawal ɗiɗi ɓala ko maire mo Bucarest noon biyeteɗo Nikki Son dan ko kañum heeɓi polgu o heeɓi noon kene abbo kay ha 54 e nder temedere woni 54% o ɗaftodiranno noon koye biyeteɗo George Simon extrême droit e on tawi ko on ɗaftodiran noon on noon ko kañum henno yesso to pucci dogata e premier tour kono haɗani fiyama puƴgal musgal feewi saabu dañi ko 46% koto leydi Syrie paaɗen to funnague leydi Syrie noon ko oto fetti toon tawi ko tufannoɗo pittola bomboje kañum fetti toon fettande mawde no feewi police ji tati mbasi hen pittali men police ji ɗiɗi waɗɓe kadi mbarimi hen koto leydi Palestine paaɗen laamu Israël holliri ma ɗaccit kay ma ɗaccu ɓen altine hande o ɓe kaali ɗum wonde kay maɓe ɗaccita camion ngaji fodde 40 camion tawi ko baɗɗi guura balle kay guura noon faade sukaɓe taw ko bebbeji tokosi tawteɓe nder Palestine maɓe mbawa ɗaccidde kay ɗiɗon camion ngaji mbawa yettade toon to e nder Gaza fodde lebbi ɗiɗi joni noon ɗiɗon camion ngaji kay nana ndimdi marchandise uji tawi ko balle woni aide humanitaire nana bloqué kay nana bloqué to frontiére kerol hakkude Palestine hakkude mum e leydi Israël koninkoɓe leydi Israël koko caɗi ɗum yetto toon to bande Gaza musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo kerkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.